en fuɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juulenulaɗo men kursuɗo mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men e o aduna buuɗal yurmede so firi feeña e nde windere feeñja e ɓataki buuɗal yurmede ɓataki bindaɗo ñande talata jeenaya lewru mboya woni marsa hitande ujunnaji 2021 weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrika yeeɓiyankoɓe weltare tv dendagal calsaltiri pelle men dendagal rendo fulɓe jaam Allah wale mon kala ñande talata nde buudal yurmede feeñi e windere feeñji e ɓatake mo somti on ɓatake buudal yurmede ene tawa hen ko fati e carika weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika ko adi foof eɗen duwono dendagal rewɓe windere no potirno dendagal rewɓe windere no didorno e oɗo ñalawma inniraɗo teddiniraɗo ñalawma rewɓe to wiyama 8 mars woni ñalawma hanki o ko ñalawma rewɓe ko ñalawma teddiniraɗo rewɓe firtani e nder 365 ñalawma mo hitande nde waɗi ko on ñalawma goto ɓe jeeyi ala firti ko on ñalawma ɓe teddinira ko on ñalawma ɓe kerori ko on ñalawma ɓe innira kono eɗen gandi 365 ñalawma gonɗe hitande ɗe poppa ko debbo jeeyi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe batten hakkillaji no feewi teddina rewɓeɓe kala debbo mawɗo mo jiiɗa teddin ɗum hormo ɗum nanguira ɗum miijoɗa ko jinnaɗo maɗa debbo kala bandiraɗo debbo jiiɗa nangu ɗum teddin ɗum hormo ɗum miijoɗa ko joom suudu maɗa woni ɗon kala bandiraɗo debbo jiiɗa nangu ɗum teddin ɗum hormo ɗum jurmoɗa ɗum miijoɗa ko ɓiye bandiraɗo ma debbo ko bani debbo woni ɗon kala cukalel dewel jiiɗa tuksel hormo ɗum teddin ɗum yurmo ɗum miijoɗa gandanɗa hoore maɗa ko ɓinguel maɗa dewel kañum woni ɗon kala ko neɗɗo yiiɗa nene mum wiye walla waɗe yiiɗa joom suudu mum wiye walla waɗe yiiɗa banum debbo wiye walla waɗe yiiɗa ɓinguel mum debbo wiye walla waɗe yo tinno yo rento wadde ɗum yummum neɗɗo walla joom suudu neɗɗo walla banum debbo neɗɗo walla ɓinguel neɗɗo kala ko neɗɗo waɗa muusi ɗum andu sa waɗi bande koko muusata ɗum kala ko mbaɗeteɗa beltoɗa andu sa waɗi bande weltoto hen ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen no feewi kormoɗen rewɓeɓe e rewɓe bandiraɓe rewɓe onon tinnoɗen no feewi ko Allah teddini on ko Allah teddini on teddine koye mon tinnoɗe no feewi ndentoɗon debbo waadi e gorko mbaɗa heewi haalde way kono kosam waadi e haako ni to hirande ɓettinama walla kastari ɓettinama lacciri e haako ɓadinama musidɓe tedduɓe yimɓe camto haako ha deedi keewa
hay goto jaɓata ni hay lampa huɓɓe walla torso huɓɓe kala ko ɓuri torso walla lampa wiyete ko yo ñif so tawi yimɓe gaare ñamde lacciri kosam wi ko adi ko yimɓe ne liyo kosam ɗam wiyete ko torsuɗo walla huɓɓu lumiére so leɓel soynama nder hen wiye ma itte so wodi ko ɓawli soyna nder hen wiye ma tame adde ma ciwtirguel adde ma siwte ma huyte musidɓe tedduɓe nde wonnoon guiɗol gotel so yiyama hen ko nandani e kosam ɗam ma itte kadi guiɗol gotel ko ɓuuri famdude so yalti hen ene yiitini musidɓe tedduɓe ko ni debbo wayi debbo ko kosam ene yawi tungude debbo ko bagui danejo ene yawi tasde holko wonata e kosam siwte itte hono mum ujunere ñamdama e haako hay gortinani ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe rewɓe tinduɗen no fewi ndentoɗon gandon debbo no yawi tasde wasi men kadi faade worɓeɓe mbatte hakkillaji no fewi ndentoɗon mbatte hakkillaji no fewi ndentoɗen nde wonnoon hande en jii yimɓe dawrugol en jii yimɓe gandanɗa hoore maɗa public en jii yimɓe gandanɗa hoore maɗa wiyeteɓe des artistes e yimɓe hewɓe carriére uji mumen ne boni ala ko bonni carriére uji mumen so wona rewɓe ala ko bonni carriére uji mumen so wona rewɓe musidɓe tedduɓe so tawi en dokki yeeru en jii gandanɗa hoore maɗa woni leydi Sénégal e oɗo saaha joni ko foti no Ousmane Sonko jaaɗo ha miiji ene ardo leydi e oɗo ñalawma hande ala kumpaɗo haala makko ala windere nde hande haymo nanano nanimo hande holko saabi ɗum nde wonnoon ngal ala saabi ɗum so wona debbo ko jeeygue kala ko nokkata hen andu no nokkirɗa ganda kadi gandanɗa ho maɗa ko nokkuɗa saabu a andani peetel gotel ene wawi duppude windere nde kala so neɗɗo holto heɓata yo ren hoore muɗum ko fotini Ousmane Sonko hande sinno tan koko wiya ko takkaɗo o meeɗa andude o debbo walla o meeɗa yiide ɗum musidɓe tedduɓe kono ala ko min de mbaɗa yahanno toon mbaɗa ɓosoytono toon kono de mi yettakimo walla ko wi kam koko fenade musidɓe tedduɓe kala ko heeɓi mayɗo ala kala ko heeɓi mayɗo ala ko addi ɗum so wona mayde nde kala ko heeɓi mayɗo ala ko addi ɗum ko wona mayɗo ma rabbo komo jeeyma ɗum kay ko merle mayɗo tan kono emi fof gandi ma rabbo kay fof gandi mo jeeyma musidɓe tedduɓe ɗum noon batten hakkillaji no fewi ndentoɗen batten hakkillaji no fewi ndentoɗen bandiraɓe rewɓe onon ne ndene koye mon ndene hurumaji moɗon ndene koye mon ndene hurumaji moɗon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique en duwanima dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala ko kewi toon ko en kandinani ɗum hay leydi gotiri en kandinani ɗum hay leydi gotiri ala ko haali noon kadi leydi Sénégal nde wonnoon leydi Sénégal yaadi ha wiya ko leydi terenga yaadi ha wiya ko leydi teddugal yaadi ha gandanɗa hoore maɗa ene jeeya e leyɗele tati ɓurnode gandanɗa hoore maɗa moƴƴude démocratie e nder Afrique leydi gandanɗa hoore maɗa ɓurnode teeyde ɓurnode deejje e dendagal leyɗele kala musidɓe tedduɓe so heeɓi ko heeɓi ɗum ko ha leydi ndi e nder balɗe tati walla e nder yontere wotere leydi ndi suumi leydi ndi duppama bitikaji kelama auto ji kelama galleji laamu e galleji jambureɓe kelama galleji jayndeli kelama musidɓe tedduɓe ko hunde hulɓinide no fewi image uji jeetanoɗi Afrique central image uji jiinotono leyɗele hefreɓe walla leyɗele ɓe gona julɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum woni hande ko yiya e nder leydi Sénégal ɗum woni hande ko yiya e nder leydi Sénégal waɗino saaha e nder windere he kala leydi Sénégal e leydi France ɓuuri anje mayrede neɗɗo goto ko wawi wonde foof hande musidɓe tedduɓe kene qime ha yimɓe jeetato walla ha yimɓe jeenayo wasɓe pittali mumen e nder ɗiɗo fitnaji tawa kadi gandanɗa hoore maɗa ko fitnaji bonde puyɗe tawa kadi gandanɗa hoore maɗa musidɓe tedduɓe ko sababude neɗɗo goto yimɓe gandanɗa hoore maɗa haade ɗo caɗele foof gara hen en mbino yimɓe yo mbattu hakkillaji kala ko yimɓe jii e ɗiɗo image uji yimɓe jiiya oɗo mouvement ma yimɓe so nenaki ma mbaɗa hen gueɗe ɗiɗi ma mbaɗa hen trompé gueɗe ɗiɗi ma hewɓe miijo ɓeɗo yimɓe keewal ko yiɗede Ousmane Sonko ko hewdemo yimɓe ko hewdemo yiɗedemo
addani dendagal ɓeeɗo yimɓe fof yaltude addani ndi duppede ko sababude makko ma wood miijiɓe ɗum ma wood miijiɓe e oɗo saaha joni leydi ndi walla ɓesgu ngu koko anci Macky Sall ha laaɓi so gancani Macky Sall musidɓe tedduɓe gueɗe ɓe mbatani wona hen gotel hay hen gotel wona yimɓeɓe ne ganci Macky Sall wona yimɓeɓe ne jiiɗi Ousmane Sonko ala ko caɗele kewɗe tawdiri ɗon wol yimɓe yaltuɓe e seppoji he wol wasɓe hen pittaliɓe en walla helɓe hen bitkaji janani wol rondiɓe hen kake janane ganda Ousmane Sonko hay sinno jomum firde fawa e muñal woote gotanta Ousmane Sonko meeɗani wotande Ousmane Sonko ɗum ɗon yimɓe yo mbattin hakkillaji leydi Sénégal ko leydi hewnode liberté no feewi leydi Sénégal ko leydi yimɓe jiiɗi liberté ha ala ko foti saabu en jii e nder couvre-feu he wiyaɓe yo mbaɗ confinement yo keddo nder galleji mumen hoto jaltu saha fof ɓe mbaddata ko porli e police musidɓe tedduɓe par ce que ɓe jiiɗa suurede jooɗoɗe guila coronavirus rabde on jooɗoɗe guila mbasde pittali moon ho yimɓe calo rentude kono en jii kala saaha e leeɗe ko jamma ko sukaɓe nentata ne petta baluji ko sukaɓe nentata ne mbaɗa soirée ji saaha fof ne mbadda e police garmi gara saaha fof ne cippira e police par ce que ɓe kew liberté ɓe jiiɗi liberté ha yimɓeɓe jiiɗa uddede soɓe uddama musidɓe tedduɓe balɗe ɗiɗi balɗe tati ɓe kaɓat ene jarniɓe wasde hen pittali mabɓe ko ɗum woni leydi Sénégal ko ɗum saabi yoga e yimɓe hande jalti surtout la jeunesse ene yalti koɓe simɓeɓe ko haaɓɓe ene jeeya hen kadi e oɗo saaha joni yiyede hande neɗɗo ne rondi sac maaro nder leydi Sénégal e nder seppoji walla ne rondi bidon nebam saaha fof eɗen gandi seppoji so mbaɗi ene waɗa bandiji ɗiɗo walla tato walla yimɓe no seeɗa kono no ko yiiɗani fof no ɗum ɗo yimɓe donata sakuji maaroji en ɗono bidonŋaji nebam ala ko saabi ɗum musidɓe tedduɓe so wona oɗo confinement e oɗo coronavirus ko kañum saabi ɗum yimɓe tampi yimɓe keyɗi jooɗima fodde hitande fawde musidɓe tedduɓe yimɓe natti kaɗama dawde wol liggornoɓe diwama e liggeyaji mumen wol liggornoɓe secteur privé joguino ko atelier ji men ñalla ko gonɗe wol joguinoɓe bitikaji men uddi wol joguinoɓe musidɓe tedduɓe activité ji men uddi hande sababude coronavirus o golle ngala wolɓe uddani jomumen ñalla ko joɗere guila subaka ha hiira jomum en jeeyani bandiraɓe musidɓe tedduɓe yimɓeɓe keyɗi ndimagu neɗɗo ko reedu ndimagu neɗɗo so reedu ko reedu kala neɗɗo heyɗi so renaki musidɓe tedduɓe ma wattu jabde ko salotono so renaki ma wat corompe jaɓa walla wujja walla ñamlo walla ñaago waɗa gueɗe dimo jaɓatano wadde walla gueɗe jamum jaɓatano wadde hanki heccanki ɗum ɗon ene jeeya eko saabi hande ɓesgu ngu Sénégal yoga e mabɓe jippi e booli ene mbaɗa ɗeɗo gueɗe kamtorɗe no feewi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en kandinani ɗum e leydi Sénégal eɗen ñaago Allah noon yo Allah rufana hen ndiyam salliga ɗeɗo caɗele gasa ha laaɓa nder leydi he leydi ndi wawa ruttade gandanɗa hoore ma no wano hanki ene wano hecci hanki kono ko hunde hulɓinide no feewi saabu gueɗe mbaɗe ɗe so watti wadde e leydi musidɓe tedduɓe ko hunde hulɓinide no feewi eɗen gandi sukaɓe meɗen ɓesguji men wonɓe caggal leydi wonɓe Afrique centrale e kala saaha ko gueɗe mbaɗe ni ko ɓooyani koko leydi Gabon musidɓe tedduɓe jii dille mbaɗɗe toon hay hanki jamma walla hecci hanki jamma won bitikaji sukaɓe men Sénégal naaɓe jana to Libreville Gabon bitikaji men jana sanga 2 heures jamma ɓofta ha laaɓi ronda ha laaɓi yaada hen gueɗe mbaɗe ni kewnoɗen ko ruttade e laamuji men goytoɗen laamuji men mbiyen laamuji men en tampi en lorli yo wallu en musidɓe tedduɓe e ɓesguji walla yo wallu en e laamuji leyɗele cuuɗiɗen to woni leyɗele to gonɗen to so tawi noon hande ko leyɗele men batti wadde noon musidɓe tedduɓe nden nde so rentaki wonnata koto doga waɗi to faya ala ma gabone huccide ɓesgu huccide ko wiye onon kay oɗon mbiyani hen oɗon mbiyani deke ko waɗi wuuro mon ko walla ko waɗi leydi mon ko meeɗa wadde ɗo hennene ma congolais wi noon hande ma congolais wi noon gabonais wi noon janggo ma angolais wi noon ɓaawo janggo ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji no feewi teddinen duwawuji mbawen montrude bon exemple caloɗen walla gueɗe mbaɗoje e leyɗele Afrique centrale mbaɗa e nder leyɗele meɗen
mbatten hakkillaji no feewi so ɗum ɓenni ɗen yankoɓe men wurɓe caggal leydi yo mbattu hakkillaji no feewi hande ha tengti noon wonɓe nder Afrique ɓe Afrique foof kadi ha tengti wonɓe nder Afrique central moni poof yo toppito no wawiri artirde seno wawi artude yo artir seeɗa seeɗa so wawa artirde musidɓe tedduɓe ha laaɓa ko ɓuuri hewde e kaaki mum walla ko ɓuuri hewde e doole mum walla hoore jawdi muɗum yo jomum artu waɗa investir to leyɗele men to kala no walla suka eɗen jogui sukaɓe hande nana Afrique central ɓe nana Gabon ɓe nana Congo jeeyata ko mbusuji ɓe jeeyata ko café ɓe musidɓe tedduɓe gardata ko galleji janani ɓe dondata koko teddi ɓe ɓoftata koko luuɓi ene pitta ene cirguini musidɓe tedduɓe ene kala mabɓe cirguini no ɓe cirguiniri toon ni soɓe garti leyɗele mabɓe ɓe cirguinirima noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ma wot ko jomum dañi tawa kadi gandanɗa hoore maɗa ɓernde mum ne deeƴi ɓernde jinnaɗo mum ne deeƴi ɗum noon bandiraɓe mbatten hakkillaji e leyɗele men ganden hande windande koko heewi aduna o koko ukki moni foof ko ganduɗo e ɓesgu muɗum moni foof hande ko ganduɗo e ɓesgu muɗum moni leydi foof hande koko ande ɓesgu mum leydi foof hande yiiɗi kay ko waɗa ko holno liggiri holno ɓesgu mum liggori waɗa ko gandanɗa hoore maɗa ko holno ɓesgu mum wurdi wona kadi wiide no jabbo leyɗele goɗɗe ɗanngal woni ko ƴeŋde gonɗen koye cilciltir ɗanngal ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbaɗen feere mbatten hakkillaji e leyɗele men mbaɗen hakkillaji e leyɗele men mbatten hakkillaji e gandanɗa hoore maɗa e leydi mbatten hakkillaji e ndema mbatten hakkillaji e ndema alhamdulillahi rabbil alamina guure meɗen ɗe guure men ɗe wona par hasard ɗe cosira guure men ɗe wona par hasard ɗe cosira kala wuuro garɗa ma taw position géographique muɗum so tawi a junni hakkille ma seeɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe ma andu wona mere susi ngoɗo wuuro wona mere susi ngoɗo wuuro ƴeewe tuggi lappol palol dande maayo ngol leydi Mauritanie to leydi Sénégal alhamdulillah rabbil alamina ko fulɓe goni hen ko fulago woni hen musidɓe tedduɓe holko saabi gandanɗa hoore ma ɗeɗon guure ene cuuɓa e lappol palol dande maayo eɗen koɗi e waalo eɗen jiimi e jeeri walla eɗen koɗi e jeeri eɗen jiimi e waalo eɗen jogui jeeri men so ndungu ari jabben jeeri ha yaaja so waalo ari dusuɗen e waalo men eɗen jogui paale men eɗen jogui maayo ene waɗi liɗɗi ene waɗi ndiyam ene waɗi foof musidɓe tedduɓe e oɗo saaha joni ari aduna hande gandanɗa hoore maɗa ndema Jalil Kos fuɗɗima ustade ari hande ndema modernisation aduna kene yaha tan kene ɓeydo kene waylo ɓuuri jasde e neɗɗo pop ko neɗɗo biyo yadata e aduna kala mo yadata ne jaɓani yadude aduna yaha woppa ɗum gandanɗa hoore ma so jooɗi ɗo aduna ko waylo wayloji kala waylo wayloji garɗi kesam kesamaku garɗi ƴeewen yadude waylo wayloji ɗi ƴeewen yadude kesam kesamaku ngu musidɓe tedduɓe en mbiyani yen goppu diine men en mbiyani yen goppu neɗɗagal men kono mbaɗen ko wiyete modernisé woni modernisé ko yadude e jamanu musidɓe tedduɓe no neɗɗo wiranno hanki ɗanngal ko ɗanngal nde ɗannirto ganduɗa ma ko koyɗe joguiɗo hen ko hattani ɗanniro daaba woni puccu walla mbabba ɓooyani mo ngo sartaji gaari otoji gaari otoji leelli ha otoji jawɗi gaari ha gandanɗa hoorema hande ko avion ngaji gaari ha ko wiyete jet privé ji gaari ɗum noon so neɗɗo wi ne jettuno tan guila hanki e canki min ko puccu ɗannirtomi walla koyngal ɗannirtomi ha joni mi jolta e oto walla mi jolta e avion musidɓe tedduɓe a yahata to woɗɗi a yahata gandanɗa hoorema to woɗɗi ɗum noon no ɗin waylo wayloji gardini la budde mbaylen kutki men mbaylen gonka men mbaylen gandanɗa hoore maɗa gollorɗe meɗen hande ko ndema gandanɗa hoore maɗa ko ɓuuri hewde hande e ndemaji ko ndema irrigation woni tigui dosgol alhamdulillah rabbil alamina eɗen jogui pooɗe eɗen jogui kolaɗe waalo eɗen jogui paale musidɓe tedduɓe ko ngaaluji ha wayno leydi woni ɗon surtout waalo men ngo mbatten hakkillaji e waalo men ngo kala hande wuuro garɗa ma yi hoddiɓe men ɓe nana gaari ɓe hen ene gaari ene koɗi ene kuuri e gueɗe ene kodde meɗen ene kuuri e gandanɗa hoore maɗa e waaroji men he ɓe garani addaniɓe ɗon sababude wuuro ngo addaniɓe ɗon sababu gandanɗa hoore maɗa nde boyɗi men ɗi walla sababude courage men ɗi walla sababu ala ko addiɓe ɗon so wona sababude guese men ɗe ala ko addiɓe ɗon so wona sababude guese men ɗe somi rokki on yeru ƴeewe tuggi e gandanɗa hoore maɗa tuggi erega ha yetto gandanɗa hoore maɗa to frontiére leydi Mali hakkude Mali e Mauritanie
kala gure so garɗa ma yihuddiɓe men nana ngari ganduɗa hoore ma mbaɗi caaleje ene mbaɗi tillisaji ene mbaɗi fof ene koɗi hen hakkillaji mabɓe ala to koni so wona musidɓe tedduɓe ala koɓe jiiɗi so wona ganduɗa hoore maɗa waloji ɗi saabu eɓe gandu ko ngaalu woni ɗon ko ngaalu woni ɗon musidɓe tedduɓe ko ngaalu hande jeeri feccere jeeri men hande en ngala feccere hande e jeeri en ngala kala to garɗa ma taw kamɓe mabɓe ɗon calo mabɓe e ɓen gandanɗa hoore maɗa mbaɗi galleji eɓe ndemi to ndemano ɗen wona eɓe kepti e wona eɓe ɗumini ala ɓe garɓe koɗo ɗon duuɓi ɗiɗi duuɓi tati ɓe tawa remaka musidɓe tedduɓe ɓe mbaɗa hen galleji mabɓe ɓe mbaɗa hen ganduɗa ha gueson mabɓe so tawi ndungu ari moƴƴi ɓe dañi hen podde mabɓe ha heewa ɓe dañi hen gooƴi mabɓe heddo kadi ko kamɓe jeeyata ko ñamɗen kamɓe gaddata gooƴi kamɓe gaddata hande mbaɗa hen jardin ngaji mabɓe mbaɗa hen boyli saaha gandanɗa hoore maɗa taw ɓe kewi honde koye dande ko sakko goudron saaha gandanɗa hoore maɗa autoji laamu birtoɗon autoji ONG birtoɗon jiyanoɓe guuri jiiya jardin ngaji mabɓe darto hen mbaɗa ɓe financé ɓe mbaɗa coopérative uji mbaɗa ɓe financé hande guure men kala musidɓe tedduɓe jiiya ko guuron ko kamɓe mbaɗɗoto bamɗi mabɓe ɓe gara e sartaji mabɓe e guure meɗen ko kamɓe jeeyaten kanje kamɓe jeeyaten nana kamɓe jeeyaten follere kamɓe jeeyaten gueɗe kewɗe musidɓe tedduɓe eɓe koɗi e koɗon guuron musidɓe tedduɓe saaha ko boyli ɓe jogui gandanɗa hoore maɗa eɓe guuri hen gurnameje moƴƴe eɓe guuri hen gurnameje moƴƴe musidɓe tedduɓe e leyɗele meɗen hakkillaji mabɓe hankkadi heedi e waalo ngo nde wonnoon waalo ngo ko waɗa hen foof ne moƴƴi ene huccite caangol walla ne huccite maayo musidɓe tedduɓe ndungu e dabbude e ceeɗu foof ndiyam ne woodi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe waaloji noon jooɗi duuɓi kitali hande ndemaka wol guese waalo wol kolare ɗe jokkinɗen musidɓe tedduɓe hay sinno ari lunde walla ari so nangue ari hay lekkel to jooɗiɗa a heɓatano jawdi ndiyan neɗɗo ganno ceeɗu ummo guese mum yiiɗi ɓoyde guese ni saabu coppita ñañude ummo toon ala ittat ɗum toon so wona jawdi mum ko nangue ngala ala to jawdi mum gandanɗa hoore maɗa suuri hande ɗen kolaɗe gondi ko dundu ɗen kolaɗe ɗe ngalano hay lekkel ngalano hay soɓƴuru hande musidɓe tedduɓe gonti ko dundu so neɗɗo ari hande yiyatake sa weddima jambere samata holko saabi ɗum dundu enen fof eɗen gandi nde leydi meeri kolongal gandanɗa hoore maɗa so daranoɗa fodde kiloji nogas daranoɗa tawa gandanɗa hoore maɗa ko boowal mehal a yiyata lekki so woodi ko jullare jiyata hande wonti dundu wonti ledde mawɗe musidɓe tedduɓe firti ko kolaɗe ɗe jooɗima duuɓi e kitali ɗe ndemaka kolongal noon so jooɗima duuɓi e kitali ndemaka musidɓe tedduɓe eɗen mbiya ko enen jeeyi ko babam jeyno ko tanam jeyno ko ɗo min koɗanno ko ɗo min dumanno musidɓe tedduɓe pulaar ne heewide ko ɗo nayi amen mbalanno hirtinta koɗo ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe kolaɗe men ko kolaɗe men ko enen jeeyi ko jindaɓe men ko taniraɓe men jeetiraɓe men kadi wona kolaɗe coodaɗe wona kolaɗe dokkaɗe wona kolaɗe jeeɗaɗe ala ko kolaɗe gandanɗa hoore maɗa ko ƴiƴimeji duufi ko ƴiƴimeje taniraɓe men jeetiraɓe men ko kañumen duufi musidɓe tedduɓe haɗen kolaɗe mbawi heɓede ko ƴiƴimeje duufi haɗen kolaɗe mbawi fandinede ko ƴiƴimeje duufi ha gandanɗa hoore maɗa taxe uji pawtoneɗe ɗen kolaɗe itta ha laaɓi jinnaɓe men heɓa mbasi hen pittali men gandanɗa hoore maɗa pour hebde ɗen kolaɗe hebde ɗen guese musidɓe tedduɓe kadi ko kanje ɗen kolaɗe ko ɗen guese ko kañumen goni fayida guure meɗen ɗe ko kañumen jogui guure men ɗe hande haydara ala ko keddoɗen haydara ala ko keddoɗen hande so wona kolaɗe ɗe ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji e kolaɗe men tinnoɗen gaare ndemen tinnoɗen gaare ndemen mbaɗen association ngaji mbaɗen pelle seɗen mbawi sodde tracteur uji cooden sen mbawa musidɓe tedduɓe cooden grillage uji tracteur uji no goodi so wawi remide hen tracteur nemiɗen tracteur uji ko wawi remide hen jaale mbaɗen association ngaji mbaɗen guuro sédigne mbaɗen association ngaji guure sédiñon qui fait la force mbaɗen eɗen mbawi wadde association ngaji guure eɗen mbawi wadde coopérative uji famille eɗen mbawi wadde coopérative uji légal eɗen mbawi wadde coopérative uji enɗam musidɓe tedduɓe mbawen fandinde guese men sédiñon qui fait la force kala ko goto wawi ɗiɗo ɓuuri kala ko ɗiɗo mbawi nayo ɓuuri kadi musidɓe tedduɓe mbaɗen coopérative uji mbaɗen association ngaji mbawen toppitade guese meɗen so tawi ko wadde kala sal mbiɗen dawol guuro foof yo wat joom guesa emo ala guesa foof yo noto e dawi he mbaɗen clôture uji guese meɗen
so tawi ko grillage uji mbaɗen hen pikkeji ñiɓen tugaje mbaɗen hen grillage uji walla mbaɗen balbaruji tawi ko soppude kooce enen foof ndewen so wuuro dawol wuuro so welama ñalawma goto eɗen mbawi hurdude kolongal pop ha tengti kadi e banggueji gandanɗa hoore to jawdi rawrata kurden guesa men ha feewa so tawi kolongal hayso kelgal ko 80 walla 200 hectares walla ko 1000 hectares kolongal ngal foof hurlama waɗama kalsal galle walla waɗama barbara walla waɗama watte foof musidɓe tedduɓe hay sinno ko 5 hectares rema nder hen ko heddi ko jawdi men wawi wonde hen musidɓe tedduɓe jawdi men wawi wonde hen ene wawi wadde kuɗoɗe saaha fof waɗa jaaɗo toon o rondo huuɗo addana gandanɗa hoorema jawdi mum galle sen beelama saaha fof eɗen mbawi ornude hen jawdi men kolaɗe men kissa taaridi men hissa musidɓe tedduɓe eɗen jogui bandiraɓe ko aynaɓe ko joom jawdi alhamdulillah rabbil alamin nana koɗi e nder guese he nana koɗi e nder guure men e nder gandanɗama takko e nder jarede nana koɗi e gandanɗa hoore maɗa e nder nokkuji ɗin nokkuji ni no mawɓeɓe cuɓorno gandanɗa hoore maɗa ɗeɗo guure taw ko remoɓe ene takki e dande maayo ene jiiya ndiyam ene jiiya waalo ene jiiya jeeri no kuƴori ɗin guure ni joom jawdi en ɓene hoɗɓe guure musidɓe tedduɓe guuron tokson ngala saaha donka andude hol foof ko neɗɗo waɗata e guillo guurel kamɓe suɓiɓe ɗen guure ɓe koɓe anduɓe weeyo koɓe anduɓe taaridi eɓe gandi ɗon debaji ne moƴƴi ɗon eɓe gandi ɗon ndiyam woɗɗani eɓe gandi ɗon ta welama waɗa urnude jeeri sa welama aɗa wawi urnude waalo musidɓe tedduɓe ɗonne joom jawdi alhamdulillah rabbil alamina eɗen jogui yimɓe hannde eɗen jogui ujunere holsere eɗen jogui temedde joyi holsere ɓe eɗen jogui temedde ɗiɗi holsere ɓe eɗen jogui temedere holsere musidɓe tedduɓe yimɓe mbaadi mbaɗen association ngaji association aynaɓe mbaɗen association ngaji joom jawdi musidɓe tedduɓe eɓe mbawi wadde forage uji men eɗen mbawi gandanɗa hoorema wadde hectare uji kewɗi mbaɗen gandanɗa hoore maɗa de périmètre tawa gandanɗa hoore maɗa eɗen mbawi wadde hen grillage uji waɗa kuɗoli waɗa foof mbaɗen hen forage uji sen jii hannde ne woodi ndema ne woodi hannde ko wiyete gandanɗa hoore maɗa kuɗoli ne goodi so jabbama lawol gotol musidɓe tedduɓe so tawi a sari hen kuuɗo ho fuɗi sa welama kala balɗe ɗiɗi balɗe tati a heetat huuɗo ko musidɓe tedduɓe daña kadi wilta huuɗo waɗa ko ara tawa ne moƴƴi e dabaji ene hokka kosam ene hokka foof musidɓe tedduɓe mbaɗen coopérative uji mbaɗen association ngaji moni foof so itti holsere wotere hayso ko ñala woote walla ngaari wotiri ɗiɗiri a yeeyi ɗum musidɓe tedduɓe ma en keeɓ coopére ji ha heewa eɗen jogui gandanɗa homade ingénieur eɗen jogui joguino ɗum humpito bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbaɗen hectare uji jaaƴi mbaɗen hen forage uji mbaɗen hen boyli eno doole men potiri musidɓe tedduɓe mbaɗen hen kuɗoɗi so ɗum ala janggo e jaam ɗon to koɗɗa sara wuuro ma ɗo ma wood garɗo par ce que on jii fuɗɗima ma wood garɗo ummo nder wuuro walla ummo nder leydi tawa anda ɗum tawa wona ha e leñol men jeeya ara musidɓe tedduɓe fiya hen grillage mum hectare jaaƴo waɗa hen leɗɗe mum waɗa hen jardin mum wiya ko kañum jeeyi donka janggo e jaam dañde hayto nayi ma oori donka dañde janggo e jaam ɓe kuura ɓe so nayi ma jiiɗi jippade de cangol yaroyde walla jippade woyndu yaroyde walla jippade ganduɗa tufde yaroyde tawa hay lappol to nayi ma ndiwi ala heddo kadi musidɓe tedduɓe jamma e ñalawma ɓe mbiya nayi men bonni ɓe nangga ɗi ɓe mbara ɓe nangga ɗi ɓe pella ɓe nangga ɗi ɓe nangga ɗum otage wiyema yoɓe walla wiye bonni musidɓe tedduɓe ko caɗele mawɗe wonanta en ɗum noon gonɗen koye ɓittede joom nayyi musidɓe tedduɓe so remanno so nayi mum oranno so tawi wattama guese haɗama nayyi orde musidɓe tedduɓe ko jomum ko waɗa étouffé jomum wiya ko to wuur jomum wiya ko saabu so jawdi ma wuurani a wurta so tawi kadi to konnoɗa to jeenoɗa a natti hejji ɗon a natti fewnitade ɗon musidɓe tedduɓe eɗen gandi wona jeeyi janano walla ndekku janano walla leydi janani wawata hebtide fewnitade ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji no fewi mbatten hakkillaji no fewi wasiya men kadi ko hakkude remoɓe aynaɓe hakkude remoɓe aynaji enen fof eɗen gandi diwan men kala nde nanɗa ndemowo ko pullo nanɗa gaynako ko pullo kono jamma e ñalawma ko karil woni hakkude mabɓe jamma e ñalawma ko wargoji woni hakkude mabɓe ko renduɓe ladde ɓe ceerta musidɓe tedduɓe kono noon kadi ko yimɓe ɓe haaɓoɓe jamma e ñalawma ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yonti ko ndemowo ona wona gaynako o wona ndemowo moni foof anda ala ko gandanɗa hoore maɗa bawɗo yaade gaga goɗɗo on ala bawɗo yaade gaga goɗɗo on so wonti eɗen jogdi caɗele hakkude men e wodɓe
so wonti kadi caɗeele an hakkunde men e men en paamodena hakkunde men e koye men musidɓe tedduɓe ko hunde hulɓinide ko hunde hulɓinide neɗɗo rema ngesa muɗum neɗɗo rema ngesa mum a ñamata a yarata jamma ñalawma hen gonɗa aɗa reena waɗa saaha goto dañamo sellani walla waɗa saaha goto hayso waktu aljuma wiya ya juumoɗe juma garta tawa gandanɗa hoore maɗa gayna ko ñastima guesa suuti kooce walla taaƴi grillage maɗa ñaayi guesa ma ha laaɓi yeehi lawol muɗum sa haali ƴetta laaɓi wiyane fillum en tawani hirsuma walla musidɓe tedduɓe ƴetta sawru fima e korral walla librema tawa ala ko mbawɗa hen musidɓe tedduɓe heddo walla heddo guesa ma ñaaye ha laaɓa wiye yo aro yooɓe bonande yooɓe johon mbaɗen masalaha itta ujunnaji capantati walla itta ujunnaji nogas dokka ɗum eɗen joguino caɗele eɗen mbiya gandanɗa maɗa yoga e nokkuji so min ndemi ko jawdi janandi arata bonna ko gueloɗi garata ne bonna so min laamu wallani min sa addi gandanɗa hoore maɗa mbiɗa ma udda sa uddine fourriére mbiya ma ñammina walla ma gaynoya so wonti kadi ko koreji men e koye men ko enen e koye men ñayidirta guese meɗen walla ko enen e koye men musidɓe tedduɓe mbarata daabeje meɗen musidɓe tedduɓe ko hunde hulɓinide no fewi ɗum noon tinno mbatten hakkillaji no fewi ganden so yimɓe jiɗodira ko hakkude mumen hay goto yiɗata ɗumen ko ɓuuri hewde caɗele men eɗen mbiya en jiiɗaka ken añaɓe ko en idi añde koye men ko enen idi añodirde e nder koye men yimɓe nanggodirat gona neɗɗo goto jiɗodira musidɓe tedduɓe nde yimɓe wonɓe puɗɗo hormade ɗumen puɗɗo hulde ɗumen puɗɗo respecte ɗumen so yimɓe jiɗodira koye mumen hay goto yiɗata ɗumen so yimɓe pamodirani hay goto famodirta e mumen so yimɓe kormaka ndentani hay goto hormata ko ɗumen ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji men no fewi mbawen wurdude gurnumeje moƴƴe toppiten gandanɗa hoore maɗa leyɗele men ganden leyɗele ɗe hande koye danger ɗe gooni en jii ko waɗi gandanɗa hoore maɗa ñande no wiyete darel barka en jii ko waɗi ñanden musidɓe tedduɓe ko sakket ko e nder feerella en jii ko waɗi feeral diwan feeralla donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo yoni leçon garen tirguinɗen ndenten wuuro yo rendu so wuuro rendani musidɓe tedduɓe guure goɗɗe mbawa fabade ɗumen wuuro rendata kañumen foof renda jogo kolgal kañumen foof jogo objectif kañumen foof jogo gandanɗa hoore maɗa fimde wotere so tawi gon wuuro memmama dendagal guure taariɗe foof enen foof notirɗen hen ndenen gandanɗa hoore maɗa kolaɗe men so tawi galle koddiɗo ma nani suumi ƴettu siwo ndiyam doga balloyamo ñifde saabu sa walloyanimo ñifde sa heeɓi ga aɗa wiyomo handi hen cumo ngoni wawi rebde nangga galle koddiɗo nangga koddiɗo sa nani wuuro tan ko tiiɓa ɗo ha woni wuuro walla galle walla galle ha yetti woni wuuro donc galle koddiɗo ma to suumi sa wallanimo hay sinno gona hoddiɓe ɓattiɓe ene wawi koddiɗo ma ko ɓattiɗo suuma koddiɗo ɓattiɗo ha yetto galle ma an ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala men dañɗo jaaya enen foof ndenden mum jaayi o kala men mbaɗaɗo menacé enen foof ndenten mbaɗen jomum soutenir kala men gandanɗama dañƴo ko enen foof dañi kala basɗo ko enen foof mbasi eɗen jettaɓe noon no fewi e dendagal guure taariɗe e darde nde ɓe daari musidɓe tedduɓe ha gandanɗa homaɗum yetti hande ɗo en jii lettre uji bindama walla sagataɓe nan daari ɓe nana kaaɓe boowal ɓe nana kaaɓe nder ɓe nana kaɓire hakkillaji donc yetti kadi haare hande wona haare firlaji haare hande wona haare cabbi haare hande ko haare stratégie ko haare pinal ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe haare pinal noon namdi tigui tigui ko jangde namdi ko ngaalu saabu namdi saɗa ƴetta avocat ma ƴetta jogoɗa ngaalu saɗa ƴetta avocat ma jogoɗa gandama pinal ganda hol laaɓi dewateɗi ɗum noon kadi mawɓe men daariɓe hay sinno gandanɗa o mandaraki e nangue daariɓe ɓuɓri enen daari darde fayodinde no fewi kamɓe kadi eɗen mbaɗaɓe remercier e golle mabɓe payodinde ɗeɓe daari ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen no fewi cirguinɗen mbawen dandude leyɗele men mbawen dandude guure men mbawen dandude jeeyi meɗen ko ɗum ɗo wonno buuɗal yurmede men hande ko fate wasiya nde puɗɗen no fewi toppiɗen guure men ganden hande ala ko wawi ittude en heege so wona ndema aduna ɗo foof hande koko hawri hakkillaji men ketti koye ndema yimɓe foof ne kawri hande so wona ndema ala ko wawi ɓamtude leydi so wona ndema ala wawi ɓamtude galle so wona ndema ala wawi ɓamtude wuuro ɗum noon tinnoɗen ndemen hande nebru no heewi kolaɗe meɗen e pooɗe men tinnoɗen guese meɗen waalo neɗɗo yo lor hen leɗɗe kolaɗe men loren hen leɗɗe pooɗe men loren hen leɗɗe ɓesnoje walla leɗɗe mbawɗe wonde foof
taw wona leɗɗe gandanɗa hoore maɗe nattiri ko wayno murtode wallude Allah e leɗɗe taw so neɗɗo ari kam ne andi kiɗo lekki mongorowi wona ladde he fuɗi ala koko lora no wakkini hayso nafra sa waɗi en nokku so leɗɗe kam ari en ɗum ɗo ko lekki no wakkini koko awa koko lora donc ko jijjanan ɗum noon tinɗen mbatten hakkillaji men no feewi e kala saaha ndemtoɗen e kala saaha fewnen kollade meɗen adana mbiyen ɗen ko toɓata alhamdulillah rabbil alamin joni toɓa ene ila ha guesa ɗe meeɗa mbayrude nadde naata ɗum noon tinɗen tirguinɗen no feewi cilinguiɗen no feewi mbawen dandude kolade men mbawen dandude leyɗele men so ɗum ala hefte e juuɗe men ha laaɓa ɓesguji men janggo e jaam mbatten ligguinede ɓesguji men watta ligguinede e kolade men mbatten ligguinede e guure meɗen wonɓe gara kebta kolade men kebta guure men musidɓe tedduɓe gonɗen hen tumurankoɓe ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko wasi en mbiyani yen kaɓa hay goto en mbiyani yen gaña hay goto kono tinno jiɗodiren koye men nanggodiren gonen neɗɗo goto mone men foof ko yiɗen hoore mum ko yiɗen ɗum bandum ko musidɗo moon sehiɗo moon Rady Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.